Kanko gulali hanko gula min mi anda ko be dago wulara hoccu buro hamo ay yermu bobo yermu awa yermu wonan sa habban hati da mo fitarana awa habu widarne hati da yawno ser yermu bobo yermu Sera umu, enyalli. Yermu. Taruh kah? Ardo. Tijan. Ana wawa ledde ardo. Sabu kalal. Ardo. Très bien. Yai. Ardo. Madese. Ceddo wawa ledde fo ha. Ono kam on nanta jalima. Abi. On beri. Inna hono pindo. Jamta. Kana finani. Jamta. Abi. Yo Ono yaare. Mina yaado haro faroro. Lesan. Joro faro. Ha. Odo o iwabi. Ha. Ayi. Lesan. Ono ni aw bismillah ono ni worbe keptane jom galle ma daada. Lesan. Jalima. Tampo ido kam hande mina ara bawo mi wara jay Kami dah kan suka ambil kuih hari. Ano sa jigi machukel ni haka kampa mo. Ko na ije ba me. Yon pare me adango gasen wo. Kon he ko me mara we di hikade. Ona dum halse ka. Ngo me faro. Yimbe be pidi halango. Ngo faro hikka kam en kebi. Ya baba. Baba wali la de baba. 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 Habi. Habi aduh. Habi mitampi. Kala mami. Joni. Hono nangi Habi. Habi ko yenno. Hono kala mami. Bam sina esalan jotto chuudiro Habi. Mallemo. Malle kam ene rewbe ko dum tampine tele maya ga paraji gahan taw worbe men be jokki haajuji goddi na dum tan joni haali gonga na dina o ko joni tan himbe do no wadi do ni ko ne penna en bo dispensaire wadde
Maden fere njiyan joma sare. Maden fere. Hali goga. Maden fere. Balle nembo. Odu sese. Allah ko moƴƴo. Habitampi. Hey, wata hanno. Nene ma mayta o mara. La, ko mo tampu dan. Ko mo tampu mo mayta. Allah ko moƴƴo. Aduna. Joma saret. Ar wallu yimɓe ɓe ar wa fi Allah ar. Aduna. Kono Allah ko moƴƴo. La, moñ. Habitampi. Aduna. Do to fillo do dum. Da. Jama di. Wallu men ba. Mbaɗe seset. Omo arene. Omo dango. Aw jeew. Joɗɗa. A joɗɗo an. Awa no fewi ni. Mane no fewi ha. Ne men ko wari galle he. Wasa bawa. Nenam tampi deh. Doctor. Ko ay gora ala do. Malleka. Abi. Da no tampirda do. An kana jonka fof hoore ma. Kono simi accide ligge nafata kam kono ko ngo faro jogi be am bibbe ko wurni sukabe am be simi yahani moƴƴata kono a heɓani tella ha hono liggirta fere woni ala no mbammi Habi hono ɓanndu ndu kadi kan ɓuroɗino seeɗa jokkay moom kona feeriri ni ko mbaɗa feere ƴetto ndiɗo ndi kaydi ordonnance nulde ɗum genda muɗum o mbiyon ɗum yo nomo sohli lekki ki ko ɓuuri yawde kañum tigi hoore mum mo ara ɗo mino sohlimo anani Eyo. Bisimilla do. ala A jarama. Lawde piccaɗele ko worɓe ɓe fawi hen ɗo. Kono bala si ari ɗo. Mo anda. Omo. Bangde ɗo kay. Gokka ɗum bamma. Mbiyamo o soodo o ordonnance kañ tigi e hoore muɗum mbo ara ɗo mbo notto docteur o. Bon sohli ɗum anani. Mbaɗa ko ɓuuri yaw hen ɗo ngara anani. Ummi hey inna ko docteur an dodda ko yiya nenam ko kanko woni ga hôpital to ko baba mi nawtani ordonnance hoko mo sellani ha ko mo sellani onon pija ronene me won wey paro mbortani ha jo awa kiye mburo kiye gimme yo ba wiya yom okkuma ordonnance o hôpital to mi immima docteur hal soda jon joni e yaha to mo sohlima ko nenam ko yanga faroji to nema tampini kam de kala ko mo immini mbo dogani kam arde hunde pi ko bala lamdam ko bala laalo ko bala hay ordonnance kalam ko bala wonani kam tampere de ba ko mo sellani ko e kasi mo sellani hande mo jolo ga cuuɗi Ba a hol lebarani hay bombe ro kalluro nana ko lebara do. nema yaniro paraji ro Ko biida. Ne. mo yaniro paraji ro ba ko mo sellani ko e si mo sellani hande mo jolo ga cuuɗi ga e ɗum ɓuuri Bala. Jaw. Bala angila weti mino hedi ma hajoni walla o ka kam kala mi sode ma feji.
nan ahesara diwdewti mi ha ma be hala ordinary kan mi hala ma feji ahesara nyamgu dun mi nyama cukkoɗa mi hala mi cukkoɗa si anno leɓaɗo mino haala kama jabu ndi a waɗi kam de a tampini kam kalam mino leɓaɗo leɓa ba ɓarta ko ɗe caɗel addanta ma adduga ordinary min mi sodat sodoya honnu wi yeeya hoore ma sodoya ka yeyat hoore ma ala ko saɗima hen ala ko ɓolidiri ma ni reedu ko ɗum ta haɗima heɓde an ba kam kayre ngel mbimami aa ɗo o kam ɗalen ɗon mi waɗa feere muɗum jawre mi a soda min waɗa feere min jawre yeeya hoore ma kene ma ko yeygol hoore ma jawre Allah jabi hande a wottota ko ga yahoyde a tawat kam ga si Allah jabi Boka. No. An mbiɗa mi sagina wottade. Ha. He Bokar. Hoɗo waɗi? Bokar bala ko sehel ma. Bala ha ko sehla. A woppene jaha ndaro ya bala Bokar. Laaru ya bala? Ha he. Kono ko jam. Sellande. Hoɗu? Debbo mo haɓi. Mo sellani de. Ko nane remi monduno ga paraji to. Mbo yani, mboyo mbo sellare ndu Musa. La ilaha illa Muhammad. E ho bala ko sellani. Mi ɓono mo haalanda ɗum e bala ngel mum ɓingel ngel muynan taw hitande woffire ndaroyamo de ya ɓoloɗa gude maɗe jaha ndaroyambo wona noon sa yi yan mbiya haaɓi o jeeguyo e salminama tigi kikiɗe mbo ara mbalarde anani no wayni no ko mawɓe wi ko ɗaɓɓoɗo ɗowde hawri e futuro ko noon tigi wayi awa gasi debbo amo mi nanino ɗum ɗo ko joni debbo am haalni kam wo amanda mon tampi jonno mi nani kam ɗo ordonnay kale mi ala hay mbuɗo ɗo gomi ɗo wallam seno jogui hen bala ko an tewi narno waɗa ni aye mawɗo gorko mi duuɓi capan jeeɗɗi mbimi yo e jettaki noon awa si a okka kam gokka kam si a okkani kam warana wiyam ɗo bolle fuyɗe yaga mi okkete ko wiɗa kam wulure kon ɗum hatta kam mo haalande gonga an kadi bala bisimilla an noon haaloɗo gonga on woni gañoma ala an jentan jo min ko ɗum ɓuuri kam sade hey jo yahro galle anga sikko on ma debbo ko mbewa hitande fof ɓiɗɗo jentan bala jentan joɗo he ayɗo aya joni so Allah jaɓi joni wona ko tufande wotere de aya ha joni nyalɗo ya nyalla kumba hono nyallu jamta na yalla jamta yo fallo non jiide min di ale fata mi ari joni encore jam he jalimaro bommi ɗo mina ɓitti ɗo ha nenam ɗi fawa monte hôpital to wali min minana kayre ordinaire min galano min codiri ale kaɓirtuma e o bimmi min minana kayre ordinaire min keɓani ko min codiri ale fadon eyo temet tati ɗin ɗo temetta ha ɗum won ɗo a naɓa mballitoron toon anani so Allah jaɓi janggo mi aran mbo larde mi yima kala caɗele keɓɗa haalnam so Allah jaɓi hikka mi waɗa feere mi joɗɗinama anani o jaram awa bisimilla yeyro a salminana kamɓe docteur assalamu aleykum aleykum salam ko assalamu aleykum debbo amon garmi larde debbo maɗa ha haaɓi ko an woni bala ha ko min ga bala diaw ha mais bala an mais an ɗo hono ɗum wayi kala e ɗaɓɓannomi ni mais an gila bimbi nuldama kaydi ordonnance debbo maɗo ɗin ɗo waali sellani ko waktu garta mi heɓani ko kala e ɗaɓɓannomi ni ko yokkemi kala gila bimbi ha joni ha anan ndi tan jamo e satti ko an hen debbo ma wono wayi ha jottode jottode je haaɓi a ɓurori seeɗa he ha kono faro to janɗa
woni tampere mais bala nam ame jogi maɗa yewtere woni heɗo yewtere nde gandanta ko min an e debbo maɗa o docteur o ko sehelano ha mina andi ko sehel maɗa ko andi minen ɗo koye dow sutura men liggorto ɗum noon a yaaforo on min mbawa haccide ɗo seeɗa bala famille fanmo ko yayi bisimilla bala nam a yi o ma debbo no wayi ɗum won ɗo ko mon sowi mon tampi te o forno ɗo arde ko adi hannde ha min mbawa toppirade fiila cellal ɓanndu makko e reedu ndu no woniri kono noon kala foti andude minen ɗo ɗo lopitan ɗo balɗe 15 kala ɗi woodi docteur debbo ngaroɗo kam wallitade e dow ɓe rewɓe cowiɓe e dow ɗum kala mboni walla rewɓe ɓe ganta kala paalaɗo wadde planning hoɗum kala paalaɗo wadde planning no waɗiri planning awa debbo mo waɗani planning min debbo mo watta planning bala waɗa wi noon ɗo kam dal ɗo min mi watta planning d' accord mi jaɓi ko mbiɗa ko joni hano mbatten en kaltude yakka bisimilla saabu waktu ɗo min hebbini pawaɓe bisimilla anani bisimilla yo jarama way nene arti nene ay tambina miijo ma ron hakkila mo piɗɗine ma hono en ɓuural wa sese nen ay mi addani en ɗo temetari heɓani en ɗo temetari soode ordinaire o na jaram hey Kumba hoto gitiɗa o kaale mi hoɗum lanantoɗa kam ɗum Kumba ko min jabtani Kumba hinami fulan maɗe ananna mi wota jabam de min komi debbo bamma anani an noon ka bonnedi an yaki hay seeɗa min ko mine nene ma ananna ko ɗum tami haalantama anani ko mbatta an ani wiya debbo mo jibinta pi ɓurta ɗumantinde ɓiɗɗo am mo tenkinana kam ɗum carrément so ana jogui gonga mo kala han a acca hañade jibinɗa ayi an min lebdata e ma an ka anda hoore ma an waloto walda hitande o hitande ano jibina tan an sikki ko ɗum woni aduna ma ɗemgal ngal ma ɗemgal kala ko immina ana woodi ko leɓata hen a tampini kam an no mbirumi ni ko maminatamaro galle bammaɗa to a tampini kam ñande pi ko haala an ko ngal ma ɓalewagal tan haɗima heɓde si Allah ari tan mi heɓat ɓiɗɗo an ɗo ndewderen ɗo faɗat hey hol temetere ɗe goni mi hallama noon ɗe temeɗe tawi hol guittuɗa ɗe rawa ɓe ko dendira am mo jalima akki kam an e jalima ko mbo ƴamma tan ngal haɓɓaka rawa a forani yaadero muɗum ano toro ɗum kaalay ananna joni noon ordinayo mi sodino ɗum ɗo noon wona ɓeydirari ha assalamu aleykum oɗi juula kam bisimilla alhamdulillah on jarama bala hono mbaɗɗa hono golle tonala mbaɗɗa tampere wari on yiide miyan ɗo hono golle hono mbaɗɗa yo alhamdulillah jarama almami jamtanni jarama bisimilla mon fayda minen koye men nanno haabi sellani joni noon min mbiyomin ha min gara ɗo min calmin alhamdulillah yo haabide fawano ɗo pawngal musgal noon tigui way kono joni alhamdulillah mbo ɓurori tigui ha mbo ɓurori tigui ha ɗo kala fayda wayrami yiyede to jumatode e bala an wowno arde subaka foof bertana en leecce ɗe jo fayda yiyatake o ɗo rele kala ndi waɗa jewte cuuyi tawiɗo saare men ɗo ɗum kala a yiyatake ɗum fof itawa e ko adi minen ɗo almami si a yi ano juuloya han e ko reedu ndu heewi noon tigi wayi ma walla taw ano yaade hakkille maɗa o emin debbo waɗi fawa haabi kañ ko ñande pi ko pawngal wondi oɗa o kala heɓanani kam ɗum ƴuuɗi kam hoore hono e heɗo relle o haalnama hen seeɗa min heeɗi ha baba joni ko noon no almami wiɗo ni ɗini selli
wodi caɗele ɗe ganduɗa ko enen pawata ɗum ko e meɗen non tigi way sabu min no laardumi galle ma o ni aɗo hebbini sukaɓe non tigi way te ɓe ko ma ɓe ñaama ko ma mbaɗa feere ɓe ɓorno non tigi way te si ɓe ñawi kala ko ma mbaɗa feere ñawdaɓe non tigi way sino joom ala hay hunde on ɗum wona caɗele mawɗe bom ni la mi faala waɗa plani familial o waɗa hoɗum plani familial wuɗɗu gallem mbimi nomo wuɗɗu bala bala ala joɗo ngel cukalen hanki Fadu atudungo min way Fadu atudungo min yafo balanto yafo Bakary Bakary yafo atudungo min ankalam joɗo Bakary joɗo atudungo min homo jibido o yayi ngesa min yaki fo ngesa wuji fo gertam joɗo ayi jungo makko awa joɗo bala ayi jungo makko Bakary joɗo ayi bala ɗum ɗo tan kalannomi ɗo joni o maɗa ɗiɗo siɗi haɗi wujja guerte e ko angal hargol wattani ko oɗo rele wima plani hono hen mbaɗa ɗum e ko onon mbiɗi harmi de ala deftere ɗe ganduɗa ɗi windi hen planning ɗi harmi suratul bakara simore 275 nde wi ɗon debbo fof foti muyninde ɓiɗɗo muɗum o ko duuɓi 2 timmuɗi si ɗum waɗi han kañum e gendam muɗum o ɓe jewta ɓe daara hono hen ɓe mbawata ittude sukolel ngel e endu ha joni de suratul bakara simore 433 ɗon nde wi ɗon ko joom galle fof woni gaynako galle muɗum ñande janggo kanko jotto o sifo hono hen o jogorino galle makko o de donc haala maw ko won ɗon de yo joni noon e simi falama ɗum wadde han ko hoto mbaɗoyami ɗum yo rele o haalnama ɗum ko noon baba mi haalnama si woni aɗa paala ɗum wadde han kala ɗo jiiɗa cuurel ñawnere walla hôpital ko hen jaata pour mbawa wadde ɗen golle non tigi way hay si tawi woni debbo ma mo nami aɗa wiya jibinani ɗo on tigi e horim sa nawimo e ngol lawol tan a wawat Allah ɗi wawi mo heɓa ɓiɗɗo ay wona poste de santé mo jami pimi heɓa ɗum bisimilla janggo bimbi law teppel min e rewɓe amɓe haro poste de santé ro so Allah jaɓi a jarama Boyi Bakary on jarama muña anani jarama muñade mi muñi jarama ñande o wari ko muñ hey Bakary yafo so Allah jaɓi yafo ɗum tan he on nami on jarama Boyi tinoɗa anani bisimilla on jarama Boyi on jarama bonene jam bisimilla tawne mo wuri bisimilla amin ya rabbal alamin amin tinoɗa sukole ngel bisimilla hey entre nder min garno haalo moɗon hande ko hoko saabi argol mon ɗo minen de ɓe nanno vidéo ono ñawda ga rewɓe ɓe gandanta hoorema koɓe jibinde ɓe dartinta ono mballa ɗumen no ɓe mboɗɗodiri jibinande mumen nde e kalan ono ñawda rewɓe ɓe gandanta ɓe meeɗa hebde ono mballa ɗumen no ɓe keɓiri ko noon tigi wayi ko mbiɗa ko gonga kono ɗo e ɗum mino jarama no feewi sabu no si tawi jomaɓe galle ɓe fof ɗi mbayi no mbaɗa ni han liggi amen ɗe jaranno yeeso awa balla ko mbiɗa ko min mbawama hen wallude oɗo debbo maɗa mo gandanta on ko cowiɗo o min mbawanmo wallude ha taw kono ɗo e ɗum taw min mbaɗanmo wisire si min mbaɗimo wisire han min daara ho so tawi kanko taw moni e dow jam ha tenti e ɓiɗɗo makko o si ɗin e dow jam kañum o taw bom gila mo sowi mo meeɗi wadde wisit a ŋeesima kala mi ŋeesi walaɓe ɗiɗi yo joni ko simo yeehi ha mo heptima e dow jam han min mbaɗa mbo wisit min daara si tawi ko hoɗe e ɗeɗo peeje ɗe min jogui ɗe min mbawata hen suɓade min mbaɗanamo
te kadi min liggorto ko e dow sutura ɗo si a ari ɗo ara ɗo ha jalta taw ko e sutura tan min liggorto woɓɓe noon si nani planning tan ɓe mbiyama yo ɗum ko pour taw rewɓe ɓe jibinta joni wona ɗum e nder planning mi wama hellimtande ko wayno peeje 4 ɗe gandanta planning ɗi liggoro ɗum planning go'o ɗi walla yimɓe ɓe haɓade o ñaw mbiyeteɗo ñaw tuuba walla ñaw saba walla ñaw tuuba ɗi walla yimɓe ɓe kala woɗɗidirgol jibingol ngol ɗi walla kala yimɓe ɓe hono joom on wawata ne'irde ko wayno o jiidi mundi ni ɓiɓɓe muɗum ɓe sabuna wonno keɓirta ɓiɓɓe ha kewani han taw ɗon ɗi sattanima kala hono mbata ɗumen ne'irde ɗum ɗon foof ɗini woni e piiji ɗi gandanta plani o ɗinin haɓo ɗum debbo ma ɗimmo o on kala si Allah jaɓi min darantombo sabuna hono ɗin foof minen ñawda ɗum ɗo kañ kala mi waɗat feere tan no mbo yehiri to laboratoire to si mbo yehi toon han woodi analyse ji ɗi gandanta ɓe mannan mboɗi si ɓe mandimo ɗin analyse ji ha mbo humni han mbo artirana minen kaydi ndi ɗo si mbo artiri ɗum ha ɗo han min dara ko hokki lekki min mbatamo windande e kinɗon lekki ko si min bindanimo ɗum han mbo wawaki yarde no min mbiri ni si Allah jaɓi han Allah ɗi wawi mbo wallude no feewi a sikki yo docteur mi heɓat ɓiɗɗo Allah jaɓi a heɓat si taw tan gurdam ɗi woodi Allah kala walli en wat tan feere de gorko ma artirama ha ɗo no mbiromi on nanti heni jahon to laboratoire to mbaɗon analyse ji gartiɗon ɗo kaydi ndi si on gartiri ɗum ha ɗo han on tuma min mbawa darde hokki lekki min bindantama te lekki ki kala ko noon no min mbirimani si a waɗiri ɗum noon kala rendez-vous momin gokkima taw ana respecti ɗum ana arta ɗo ha e dow bawɗe Allah heɓat si Allah jaɓi jo okkuminen kaydi ndi men awa mi windana on joni ordonnance o si mi windani on ha on tuma ɗon mbawa nabde ordonnance o jahon coodoyo mbaɗoyon kala analyse ji ɗi si Allah jaɓi ɗo o kam kono feewi henne mi weltima buy hatta docteur no Allah ɓoynuma ɗo amin amin no Allah ɓoynuma ɗo amin he ko wasi addude tan musique wallahi min o relle o almami ko kalli kam ko oñña mi watti hen yini jarama buy o ka mi watti yiili e ko leɗɗa ɗo ko e ɗum ɓe battani ko min gamfatama jarama sabuna si tawi joomam e galle piiw ko ni mbaɗiranno no mbaɗirɗa ni ha ligge ɗe jaranno yeeso mino jara on no feewi awa awa ordonnance o ɗinilla ko o corton si Allah jaɓi si on coodi ɗum han on gartoyat ɗo kañ mbiye laboratoire ha e laboratoire o e kay ko ɓawo ɗo woni ha koɗo ɓawo ɗo o jaha tan ɗo ɓawo ɗo ɓe manna on piiw mi windani on kayden mbi on ko ga gimmi ɗon ko docteur o okki on bisimilla awa on jarama buy awa on jarama tampu joni hay yagol sappo tampina kono Allah ko moƴƴo fayde a yettima e lewru maɗa oɗon jooɗi miɗen jooɗi inna kori reedu ndu tampinani hatta bala mi tampi waktu o presse ɓattima ada bamma sira o hara umoni monto de hono mbaɗɗon ayi e hono en ayi ala noon yo ɗo de mi sikku maafe heeɓima ɗo ɗo ko maafe kon hin ɗe guertoɗe sang yeeha hi nappu kumbaro ha mi ñamude ɗe guertoɗe a ñama oɗon tawaɗe ñamde ko ɗum woni moƴƴere e ñere jette Allah a yi ɗo gonɗon ɗo onon mbawi toppirade ko e moɗon onon mbawi kam toppirade Allah e o planning familial yetti Allah o planning ko wasde andude woni waɗata ha ɗum ɓe gommi ɗo min retta Allah min retta on kala Allah waɗi an kam a sowima oɗo kam heeɓi ɗo kam kona fewiyalne on jarama boyi